hande e o aduna hande mo haalnani mo jangani tarani alɗani soɗani mo yo wiye o harani ngam wonko arani so en janginani ɓiɓɓe men l'école gande e ɗemɗe men hay batte en mbaɗani so en kaɓani e nde majjere en mbarani en jaltinani nde en terani basal e nuskede ma keddo e men jaltani wadde jangen ngalɗen pinen so en juumani mbiyen ha ay men en ɗayani Cheikh Umar mo baba lodi tafsir jiggumo bafa urge yaro doro jallo mo lumbul sababul Abou Ousmane Ba mo babani o way kono jejjiraɗo e darto ni te sen ƴeewi le deftere Samba e Kumba ɗimmire adande mi sikko mo jawindumi sono Samba e Kumba ɗimmire ko kanko saahi ɗum kanko kadi yuɓɓini ɗum e kadine en gandi darde makko nde o arti babaɓe kono neɗɗo gadduɗo e murtele fof hewandi jaɓɓede bindi makko ni ne gartiɗo joni e leydi hen darana metema muule ay mittinani ɗum ɓi fadde ɗum eyyi kono mbeɗa andi gueɗel gotel ko kaawi so Allah min binnodiri fodde duuɓi 4 nde gonmi Libi nde min binnodira woni barakuji mi yiitani ɗumen mi dañani yajjen yiila ɗum won komin kaldi hen no feewi kono nde site Umar toxel no wiyatno mbimi point com nde yalti nde puɗɗi wadde nde min gadi fof gaddimi wiide ko yoɓe tinno yoɓe jaaɓe pilmo e Abou Ousmane ɓe noddimo ɓe mbi eɓen ngara o jaɓaniɓe o wi wonde o wi yoɓe ngara nde ɓe ngarata o yani ñaw ɓe noddimo mo nokshot o wi ha warta o sanki ɗum waɗi ne yurmini kono Abou Ousmane way kono jejjiraɗo e dartoni jokki darnade pular hayde wuumi omo golla o wi yimɓe ɓe ni jawdi makko omo wawi rokkude ɗum galle pular Abou Ousmane da jiɗmi wiide ko omo ɗesi yejjitede e dartol kono nde ñaagui bandiraɓe on jejjirmo o nandunomi Hamidou Dikko mo Burkina Faso on koye mabɓe jeeya Abou Dembel Mbodj on ɓurɗo heddade e mabɓe gurnam nan jooɗi hen e ndar kanko ni o holli nde jaami ndar nde o holli kam deftere nde o windi ko faare jimɗi waɗoɓe ɗi no mbiyata keroje o yimanimi ɗum ne yurmini ne hulɓini kono nan ɗon muulaka yo Allah wallu en o tawtere nde muulata e Kalidou Samba Lam mo wona daraniɗo pulaar en même temps kono kam inde makko nana deftere Samba e Kumba o darinoma hen e kadi ne neɗɗo gonɗo e leydi he mi anda so monɗo ha joni ɓurno wonde mabɓe cukalel ko ɓuuri heddirade woni Cheikh Tidiane Sall monɗo ɓeɗo kanko noon wonno ko jeeya e fedde patal ɗemɗe gonɗi Sénégal eyyi mi anda hol duuɓi ari toon kono kanko fodde mbe sikki duuɓi 10 kanko sukki Yero Doro Diallo ko ɓeeɗo bandiraɓe jaɓɓi toon alkule ɗe sen jetti Alpha Ibrahima harande adande Alpha Ibrahima en e Amadou Malick Gaye en eɗen poti kadi yettude ɓeeɗo kamɓe nde ɗum are mabɓe ɓe mbaɗi Samba e Kumba adande ɓe mbaɗi Samba e Kumba ɗimmire ɓe keeɓi alkule ɗe ɓe liggi hen gueɗe kewɗe kadi ko toon dosɗe celli ko Yero Doro Diallo ko hen yalti dikkir jommolo koye ɗum yaltuno bindi yero fo ni ko hen yaltuno adat ɗum men gartoy ɗum joni noon kaalen ɗo tan seeɗa e duko alkule ɗe haɗe men garo hen kamɓe mbañaɓe ɓe kamɓe alkuli biyatanoɗe mbañƴe nde wonde noon ala ko winda defte e mbaña on saaha defte jaltata tan ko keer ɗe mbatti wiyede alkule keer ɗe mbatti wiyede alkule keer holko waɗi ɗum taw alkuli UNESCO ngari ko joni gonɗen koye alkule ɗum mbiyanɗen alkule latade en kaali alkule mbañi jibinaɗe paɗe jeehi Dane Mayo rewo e Worgo carɗana jooɗade Matam jooɗaki kawroya dottoya mbañi mawni keer
ko toon ɗi ɓuri jibinede toon ɓuri yaaji ɗo noon hade men yaade pamminen ɗo ko mongo waɗi ha gila duuɓi 96 e nder 1996 en ha yetti ujunere 1981 nde kawtal sosa e Bordeaux hare mawde hakkude keernaɓe e waɗa hutortoɓe alkuli UNESCO ɗe keɓorɗen haalde ɗe sabu keernaɓe nanti ko kañumen alkule keerɗe kala machine moɓe ƴetti ene winda ɗum noon ɓe ngalano caɗele nde machine ngaji ɓe ƴettat machine tan ɓe tappa joni noon UNESCO nde ari nde joni no mbiɗen ni hirano ujunere 1994 UNESCO woni fedde pinal aduna fedde laamuji aduna fedde pinel laamuji aduna ɗi jooɗiɗe e Faransi noddi batu e Bamako yo ɗemɗe Afrique naaɓe fof pentane alkule ɗo woni ko kaare ɗo ko UNESCO noddi pelle ɗemɗe Afrique fof yo cosane alkule Pulaar kañum so sino alkule muɗum wona firti ko enen koye taɓanne mawɗo gonɗe kadi ko gaɗɗen haalde ko ala laamu darimo caggal meɗen ko yimɓe men dari mbaɗi ɗum ko seeɗan faala UNESCO noon nde ari nde kañum wi ko ɗemɗe Afrique fof alkule UNESCO ko hedde holɗin duuɓi mbimi ko hitaɗe ujunere 1964 ko nden ɓe noddi baɗɗo UNESCO yo jooɗo Bamako e nder leydi e nder laamorde Mali kamɓene ɓe ƴefti tan alkule ɗe mbawi ƴettunoɗo kono ene serti ɓe gaddi alkule laaɓɗe ɗe gaddumɗen ɗo alkulal A alkulal O alkulal I alkulal E e alkulal U kono ɗum woni alkule maɓɓe laaɓɗe bellele en kaalinoɗe en deftatako en kaalinoɗe to kule laaɓɗe bellele kadi caggal ɗum alkule laaɓɗe cowiɗe ɗo kamɓe mbawi fof nande alkule laaɓɗe cowiɗe mam noddir sawleteɓe Diouf a joñan noon so nan goɗɗo noddi tan wala mboɗo ko uddude hawdes ndeɓe ko sabu ko udduno alkule laaɓɗe cowiɗe alkule maɓɓe laaɓɗe cowiɗe ɓe cowirtuno alkulal no mbiruɗen ni ko niyanne waɗa laafiyel dow niyanne mbaɗa maage dow niyanne kamɓe ɓe mbaɗi alkule maɓɓe laaɓɗe cowiɗe ko sowde alkule ɗe ni mbaɗa A O I E U woni kamɓe ko ni ɓe mbiyo alkule laaɓɗe cowiɗe ɗe mbaɗi ɗo fof a daani caɗeele sabu alkulal sa ƴetti tan a windirtu machine ɓe gaddi kadi alkule laaɓɗe bellel alkule mume gandaɗe en jii ɗo kamɓe no mbiɗen ni alkule mbaani walla ɗe mbiya tan alkule keer nanndi ɗo kono alkule laaɓɗe cowiɗe ene seeri kamɓe ko a sen bindi jooni hokkude hen yeru tan ɗo mbiyen amde ɗo en kaali ɗum ɗo sorde ɗo filde ɗo elde ɗo urde walla hurde ɓurɗo pentiri ɗum ɗum woni alkule laaɓɗe bellele ɗo kono alkule maɓɓe laaɓɗe cowiɗe ɓe cowata ɗiɗi sen mbi joni o mbirɗen ko amde mbiyen amde ɗo mbiyeɗen ko sorde mbiyen soorde ɗo mbiyeɗen ko filde mbiyen fiilde ɗo mbiyeɗen ko elde mi anda boko mbatten tan seelde woni yewuji selde e seelde u o mbiyen huurde uddude mum amde ko amde wadde softude
soorde ko soorde maaro e walla gawri e nder hunde walla soorde hunde maayo soori ne wiye fiilde en kaali ɗum seerde ko en kaali ɗum ko tagge huurde ko suddude hunde ɗum woni alkule maɓɓe laaɓɗe coriiɗe joni noon alkule maɓɓe mume gandaaɗe ene alkule maɓɓe mume gandaaɗe ɗen ceerani e ɗen no ɗe mbanoni tan ko ɗen woni alkule maɓɓe mume gandaaɗe kono mbatten hen sabu mbele men yiɗo seeɗa seeɗa ko alkulal baa alkulal da alkulal ka alkulal fa alkulal la alkulal pa alkulal ta alkulal ra alkulal sa alkulal ya alkulal wa ɗen woni alkule maɓɓe mume gandaɗe wono no mbiruɗen ni waɗi en mbiɗen alkule mume gandaɗe kono ɗe gandirno e farayse ni ko noon ɗe gandira e ɗemngal pulaar alkule mume gandaɗe caggal ɗum ko alkule mume ɗe gandaka ka ha joni ko UNESCO gonɗen alkule mume ɗe gandaka alkule mume ɗe gandaka ɗo noon ene serti alkule mume ɗe gandaka no gandirnoka e alkule keerɗe holko waɗi ɗum ko ɗeɗo tati e majje woni alkulal ɓaa ngal ɗo e alkulal ƴaa ngal ɗo e alkulal ɗaa ngal ɗo ɗe en gandano ɗum e farese mo janggandeno enen walla e angandi eɗe gone alkule latin kono ɗe goni koye ɗemɗe goɗɗe ɗe ngala e ɗemɗe ɗen ɗe jangganden ɗe walla e fonti eɗen jogui noon gongal alkulal dia e alkulal ca ɗe kalɗe nane ɗe to UNESCO alkule UNESCO walla alkule Bamako eɗen gandi ɗe ara e farayse e angale kono jangguiɗo jiida ko alkule ɗo ko dia to ko je ɗo to ko c enen ɗo ko ca ɗum noon ɗeɗo alkule joyi kañumen goni alkule mum ɗe gandaka ɗeɗo tati wonno ko en gandani ɗe bindi caka en janggi ɗeɗo eɗen ganduno ɗe bindin kono ko janggin goɗɗo gandon joni noon ha joni so tawi koye alkule UNESCO to en kollino alkule ñande ko ma e na e ñaa mo espagnol o man datto hen omo waɗi o dukama dukoji kewɗi ha joni duko waggata e alkule ñande ga henne alkule ñande mabɓe kamɓe ko alkule ñande ko ma na no toni e nga ko ɗeɗo goni ñande UNESCO ngel ga so tawi bindaten ko alkule keerɗo ko ngal ɗo woni ñandal maɓɓe kono ngal ɗo UNESCO ñandal mum ko ngal ɗo waɗire ko nder ñondi ɗinaɗe meɗe ngara hen joni noon tawde en ngari ɗo enen mi arta e alkulal ñamal holko waɗi ha joni Mauritanie e Sénégal ene heddori walla mami ara hen mi suwata o jafa ɗo tawde en ngari ɗo en jii alkule ñande ko ɗeɗo tati goni alkule ñande e alkule UNESCO joni noon eɓe jogui kadi alkule ñondi ɗinaɗe no moƴƴi so windi ɗo alkule ñondi ɗinaɗe siftoren alkule ñondi ɗinaɗe kalɗe naane ɗe ko ɗen tan ha joni alkulal mba ko wayno mburu alkulal nda ko wayno ndawa alkulal dia ko wayno jamni kono to mbaali ko ngal ɗo alkulal ña wadde toon ngal wala ñondi ɗinagal saabu ngal waɗana ko ña espagnol tan ƴetta watta ña kono ga UNESCO ko alkulal na e yarendina woni naya woni ña ɗum woni ɗo ngal limtete ko alkule ñondi ɗinaɗe